billahi, yo ɓe jokku haaji maɓɓe, ɓe terto jaabagol ko Joaquin Baba Amini mono en wowlata. Si tawi mo sella ari wi'i no ñawndude goɗɗo, Joaquin Baba Amini mono wo ko ɓe moƴƴintinooɓe, mo moƴƴa no moƴƴintina. Joaquin Baba Amini mono si tawi mo faala moƴƴintinde, yo yalti e keeferankaaku o naata e lislaamu taw. Premier moƴƴugol taw taw ko ɗon fuɗɗi taw. Yo yaltu e keeferankaaku o naata taw e lislaamu. Si tawi ko moƴƴintinoowo ko boni. Hay huunde bona e Sellu Dalen ko ɓe moƴƴintina. Ko yawre ɓe woni e hollude Sellu Dalen, ɓay hiɓe anndi Sellu Dalen yiɗaa gere. Nden ɗon toɓɓere en gayni nde yimɓe ɓen nani ko mi lanndi ko mi répéta. Wiimi nde mojobere wiinde Sellu Dalen ko fus, kono ɓe jaɓaani yiltaade ɓaawo makko. Ɓe holli aduna on ɓe hulata, ɓe hersata. Sinaa ɗum ɓe wowlataano hay innde Sellu Dalen. Ɓe yahayno ɓe kereya parti goo, ɓe inna hey are ga enen gayi ɗin, kereyen parti, tertoɗen kulla i fuu. Eyo, ko ɗum woni lasiliyaagal. Kono yaa wi goɗɗo gaynata haaju tawa a yiltataako ɓaawo makko. Wiya forcé a yahay ka congrès, ka o watta congrès ton. A anndi a holli an on a gaynata haaju si Sellu Dalen tawaaka. Nden ɗon toɓɓere nde mi lanndinoo nde en gayni nde. Miɗo anndi nde goy mi lanndi nde tun. Nden ɗon toɓɓere en gayni nde. Toɓɓere nde mi wowlata nde wiimi ko menen wiyetee ɗum Journaliste Sans Frontières. A faami ke ala ko Boubacar mo men rondi on hattak. Wallah. En faamodiri toɓɓere nde mi woni e wowlude nde. E miɗo ɓuri e tanƴinaade, miɗo ɓuri e tanƴinaade. Gineyen ɓe aanidi e Sellu Dalen. Gineyen ɓe aanidi e Sellu Dalen goy. Ɓe wi'i oya moodi, ɓe wi'i woy mo yeeyi Air Guinée. Ɓe tawi ɗum ɗon marsaali, hay porto ɓe wi'i ko fenaande. Wiyeteeɗo Seck Camara, soosoojo siiñunooɗo yo Air Guinée yeeye on, himo e nder la Guinée fewndo ɗo ni, ni, ni. Ko on siiñi, ɓay Lansana Conté wi'i mo yo siiñu yo Air Guinée yeeye, hari ko ɗe tati. Gonngal ngal ko Nigérien jo soodunoo ngal toode. Ɓay ɓe tawi ɗum ɗon marsaali, pelleti goɗɗo wata sokude Sellu Dalen fii Air Guinée e nder la Guinée. Ɗum ɗo e nder aduna on fof ɗum ta goɗɗo habbo ɗum. Ɓe wi e nden ɗon toɓɓere ɓe ari ɓe monti vidéo wo Sellu Dalen wono yottoyi e debbo. Ko Sellu Dalen yeeti on no haaja e ɗin piiji. Ɓe tawi ɗum ɗon kadi ko fenaande. Debbo mo ɓe joɗɗini Faransi ɓe inni seeditoto e hoore Sellu Dalen on. O eto hara so seeditike e hoore Sellu Dalen hara ko goonga dey, si tawi ko fenaande. E hara yo memminani hoore makko problème. Ɗon haa ɗen waɗo. Yo eto dey hara ko goonga. Si tawi tun o fenay, o fillata ko seeditagol fenaande. So hoolaaki noon yo essaye. Ɓe tawi ɗum ɗon kadi marsaali. Ɓe iwi ɗon. Ɓe ari ɓe waɗi serak. Ɓe waɗi logo l'UFDC on. Ɓay ɓe tawi ɗum ɗon marsaali, ɓe itti logo l'UFDC on, anndi won en ari e troisième étape. Ɓe wi'i e on ɗon logo, ɓe itti logo on jooni, ɓe watti seraki simple. Woni toɓɓe nayi. Ɓe tawi ɗon kadi marsaali. Wo jooni ɓe formi mojobere wo ko nabi. Nabi pullo alaa e hoore leydi ndin, ƴedde ka nge fuɗata samsan wa maghriban. Si goɗɗo wi'ama tun nabi, na o pullo. Ko ɓen woni contre fulɓe ɓen. Si mo faala o yettete Bari walla Ummu Limaana, si tawi tun wi'ama nabi, haray boni. Na pullo. O wawi noon sansude e yettoode nden waɗa Jallo ɓa Gineyen metta ɗaynude. Anda sen faamodiri. Jooni wo ko mojobere, ko ka cinquième point ɓe woni jooni, wo ko mojobere formateur. Si ɓe ronki ɗo kadi, wo ɓe yahana goɗɗum goo kadi. Sellu Dalen o mo Allah holli on, si ɗon faala jam terte o. Gineyen aanidi e Sellu Dalen. So on jaɓi terte Sellu Dalen. So on jaɓaali, jokkee mo. Wallahi ko wirtere sakkitorto. Gineyen ɓe jokkuɓe Sellu Dalen ɓen, kala annduɗo no jokki Sellu Dalen. Si mo moƴƴi feere yo terto Sellu Dalen. Parce que Sellu Dalen o mo yi'oton, o min janaaki goɗɗo ko boni. Jokke haaju mon tertoɗon mo. Ɓay non on wi'i on waray mo. E waree mo. So on warii mo, bimbi nden ñande kadi wooday ko mo warɗon kadi. Na laamu ngun koy wona e yewteede, laamu ngun alaa problème, ko wonaa ɓe neleede naafiqi jogii problème on. Anndi Makka, heeferaaɓe ɓen ɓe tampinaano goy annabi. Pise hay si ɓe yewtidayno e annabi, mo kala ko yo winndu leeter jonna porte-parole mum on. Si ɓe haldu hey ko yen fottu. Ko naafiqiiɓe ɓen wonnoo janfotooɓe ɓe. Wa kazalika kadi Gineyen kadi ko naafiqiiɓe ɓen salii leydi ndin yaara yeeso. Kono si yiite huɓɓaama e maɓɓe jooni ɓe accay. Awa ilo e la diaspora a faala wurnude hoore ma ko alaa fiira. Si naa ɗum, partisan ɓe l'UFDG ɓen yo jokku golle mum terto ko ɓe wowlata. Joaquin Baba Minimo no, si tawi fof himo waawi moƴƴintinde. Premier moƴƴugol taho ko yo gomɗin Allah taw, yo yaltu e keeferankaaku o naata e l'islam. Ko nden taho toɓɓere o duwa moƴƴintinde taw. On faami ka? Ay ndeɗa toɓɓere mi lanndi, ndeɗa mi wowlu. Miɗo lanndi Guinéen, e ko fii honɗum ɓe wiiri Cellou Dalein ko fusi, ɓe wi kadi ɓe yiltataako ɓaawo makko. Ɓe wi forcé ɓe hay ka congrès makko. Haɗi ɓe formana hoore maɓɓe congrès. Ɓay ɓe wi oya ko fusi. Ko lanndal woni ko lannda. Kaa ko ɓe wi ko fusi kon ɓe fenay. Toɓɓere ɗiɗaɓere nden. Onon ɓe jokkuɓe Cellou Dalein, son jaɓi terte Cellou Dalein, son jaɓaali, wakkile. Ko ɗaɓɓoton kon on heɓay. Allahumma salli ala sallam. Ko parce que enen Guinéen ko fenaande hiɓɓe. Mono yewti, mo yewti goonga, en arata sippo suttinen mo e hoore ko goonga ko yewti kon. Ko mo waɗi piiji bêtise ji, ko ɗiɗo woni haaju meɗen. Ko ɗum waɗi sina ɗum sugu ɓeeɗo fop ko duwaɓe e weltanede, parce que ko yewtere labande ɓe fewtini communauté meɗen o. Musidɓe, yo Allah wallito en musidɓe.